jam gena wali fini wete men ñande hoore bir sappo e joyi jolal ujundi ɗe nogas e joyi ina hawre nogas tati hoddayre ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo wonko arata e gubbal ko puccu wawa ñamde ɗum ko jamfa konde aali en tato ardiɓe boosoye aali dundu aali siidi e aali mamoudou haɓe gondi e galo lumbal e ceerno amar sabbe to añam siwol nde ɓe jiɗi jamfade almami abdoul kadiri ɓe ndendini kanŋe ko ina heɓa koninkoɓe ɓe mbaɗi nulaɗo maɓɓe on hade mum yaade ari juude nguuriki beele ñagade abdoul kadiri duwaw o faandi wuro ngo o wubbi gubbal o sorni hen kanŋe o fukki e gambal puccu almami o yetti o ñaagi almami duwaw almami duwanimo kono allah holli ɗum ko comɗo jamfa haali ngol konngol firti ko wonko waɗa taw jeyaka hen duɗal pulaar murtuɗo joob yo jaam ñallu ñallene nder hen